ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayila gambi ba fata dinguirayi fallemma ko on waktu yoni hato ñorudi sahela kame masina hato jembuko ene jiya en gardidi kabruji men to leydi sénégal subaka hande o sarɗiyankoɓe gendi leydi ndi lolima toon to suud sarɗeji ndu leydi sénégal gam oɗo saaha suɓade wonande kuulal ko fate banggue dirtingol sumgoji gendi leydi ndi ko wona ɗum ko kala ko fate banggue internet taw ko téléphone koko kuppa beele jaam wawa dumade gendi leydi sénégal to leydi mauritanie état major gendi leydi ndi holliti wonande ɓen gendarme ɓe yanoɓe toon to hawdiri sargui gam yurnitade wiyede ɓundu yani toon gueɗe wonande koɗo e nder leydi ndi ɓe kolliti ɗum ko fenade wodani caggal nde kabruji mum jalti no fewi e nder réseau sociaux ma en ketto kabruji men gendi leydi mauritanie musidɗo moon alhassana oumar mboca to leydi mali aguel hokko fama waɗi toon fiyande muɗum ñalawma hankeoɓe kolliti ɓe taɓɓiti joguitiɓe armeji hewɓe no fewi kono kadi ɓe tetti toon kaɓirɗe jonɗe yoga hen ɓe bonni ɗumena to leydi guine konakiri ko ene tolno e ujunnaje 2 tonnes tetta ñalawma heccanke o ɗum ko fade banggue produit guura mo happuma gasi ha laaɓi kabruji men maɗa to burkina faso côte d'ivoire Ghana niger ma en jahat toon joolama jabberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena caggal publicité ji moɗon kawis mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no fewi yogay docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yogay ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma
holto paadena koto cuuɗi meɗen abdallah jeeri holko woni to cuuɗi men abdallah jeeri ko ziyara gowɗo waɗede kala hitande hikkande noon waɗata kole 10 février woni aset paaɗuɗo e no so jomiraɗo haaji. ceerno Abdullaagi Saar gardiɗo dental ceerno Samba Thiam to Noksoɗa aɓe kabra dendagal bandiraɓe julɓe kala taweteɓe leydi Mauritanie leydi Sénégal kala ziyara gowɗo waɗede kala hitande taw ko ziyara ganɗo men moƴƴo men woni ceerno Samba Thiam aɓe tintina dendagal bandiraɓe kala ziyara o waɗata ko aset 10 février paaɗuɗo en no so jomiraɗo haaji. ziyara ceerno Samba Thiam rahmatullahi aleyhi saha o yonti aɓe teddiniri dendagal abdallah jeerinaɓe e ko taari abdallah kala Mauritanie Sénégal e nokkuji ɗi kala kanko noon gardiɗo dental ceerno Samba Thiam woni ceerno Abdullaagi Saar aɓe gandina dendagal bandiraɓe kala ko ñande aljuma nde ɓe giwata ɗon ɗe Noksoɗa ɓe mbaloya toon to Bakawa soɓe pini ñande asende ɓe jaɓana toon to abdallah jeeri. ɗum noon musidɓe tedduɓe bandiraɓe oɗon bisma e ɗiɗo henna ñalɗi juurayru baɗɗi fayida toon to cuuɗi men abdallah jeeri. Ayoro mi dani bela, mi hirnana bela, ayoro mi doftay bela, ayo bela, ayoro mi dani bela. docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djibiso taweteɗo tokkidira so tawi ari ha tokkidira antenne tigo mawɗo ko ɗon tan docteur Djibiso tawete. docteur Djibiso grand guérisseur international docteur kidira cafro fibron kiis nem hémorroïde prostate diabète tension ɗojjo dumingo endi musoji caɗele gorago joguiɗo caɗele ɓesgu caɗele kayitaji koyɗe musoje kono mum de sa jokkodire docteur Djibiso ma wi alhamdulillah. docteur Djibiso wittiyanke mawɗo baɗɗo wittoji mum to leydi Mali leydi Sénégal hay nokkuji goɗɗi kala keɓɗo ko laaɓi ko fade banggue leɗɗe cafroteɗe e nder neɗɗo kala. docteur Djibiso noon base muɗum hande o tawete koto Kidira e to Dakar noon woni toon ko ceerno Ly ɗo ɗawi koɗo Kidira ɗo noon ene tawe ɗon docteur Djibiso. docteur Djibiso sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jokkodirta e makko koyɗe ɗo henna tongode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 66 85 72 47 tongode makko leydi Sénégal 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92. docteur Djibiso ko cafro fibron kiis nem hémorroïde donkude ɓesnude caɗele gorago joguiɗo caɗele kayitaji endi musoji gueɗe patuɗe ɗin fannuji kala sa jokkodire Djibiso docteur international ma heɓen ko laaɓi. musidɓe tedduɓe docteur Djibiso docteur kidira e jeese moɗona. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala. sa yiiɗi hebde humpitol laamgo ko fate banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni keɓa hen ko laaɓi. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare ko nonne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala. kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yitoto hen hoore maɗa.
ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi ko onon wonɓe toon to leydi france mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji kumpitiɗo lasrari dana yale ɓaɗayal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno abdoulaye diallo on noon sa yiɗi jokkodirde e muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal mauritanianaɓe kala to noksoɗa waɗɗaniro biñ 4 ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe ma heɓen kollaɓi woni ceerno siré diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe aamde joya colte hitande ujune ɗiɗi e nogase naya yonti kumpital mene ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar to karalagal weltare tv ko musidɗo moon saydou abouba onon hutortoɓe gorel te kala ɗo mbawɗon wonde e nder windere nde kala son jiiɗi jokkodirde e gorel te mbatton ko 78 538 34 18 ma waw rokkirde moon kala ɗo mbawɗon hedde hena kumpital mene ɗemgal pulaar to leydi sénégal subaka hande o sanga 11 heures ko nden sur sarɗiyeji ndu leydi sénégal udditi demude mum ha yaaji caggal kayde ɓeyda nden kay kisala nduɗon suudu sarɗiyeji ɗum ko caggal nde erino yo gay lundo ngo kay ngam fottidde toon yuɓɓinde toon seppo mumen kono ɗo saaha koye nden kay kisala mawka wona ɓen sarɗiyankoɓe luliɓe toon moni kala suuta konngol adda yiyande mum ko fate banggue dirtingol ɗiɗo hen sumgoji ɗi ganduɗa hoorejo leydi sénégal hono président Macky Sall ñande asende waɗino discours mum sanga juulal tisbar taw kadi ko discours daɓɓo no feewi on discours noon soomi hen ko wonande kuulala ngal o yamirno nogase joyi lewru février ndu ndu gonɗen sénégal ne yaha sumgoji muɗum o firti ɗum kono kadi oɗo saaha foof acca koye juuɗe sarɗiyankoɓe gendi leydi ndi ko hande noon ɓe jurnitto projet ko fate banggue loi dirtingol wonande sumgoji gendi leydi ndi holon dat jogorɗo jagguede ko hay wonde kala so tawi en keeɓi en ko laaɓi saabu ɗo mbatten kumpital ngal ala kala ko gasi hen ɓe goni ko toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi sénégal ngam oɗo saaha yurnitade hol peeje batteɗe ha leydi ndi wawa wonde e jaam ko fate banggue ɗin sumgoji mbawa dirtinede taw kadi koye happo gandaɗo beele ɓiɓɓe leydi ndi kala ganda ɗum union africaine taw ko commission muɗum moussa fakki mahammada erima leydi sénégal nde ruttitto e kaldigal woni dialogue kono kadi nde yuɓɓinta sumgoji taw koye délai gandaɗo keptinaɗo ɗum ko caggal nde hoorejo leydi sénégal hono président Macky Sall holliti ko fate banggue sumgoji payaɗe ɗi ene heewi dillere no feewi taw kadi ganduɗa ene jogui hen dawriyankoɓe ɗo ɓe landaji taw kadi ganduɗa ko ɓeena ɓe jaɓanaka toon to tunrogal gendi leydi ndi ne waɗi hen kadi wullitiɓe toon to suudu sarɗoyeji ɗen gueɗe kala so tawi gasani ene gasa so tawi yuɓɓinama sumgoji ko caɗele dokkoyta hono no wiiri mawɗe ndi mawdarno catal dogoɓe koyɗe jaam ko fate banggue kaldigal hakkude ɓesguji leydi ndi kala beele leydi ndi wona e jaam gan sanga noon ɓe kuccana ɗiɗon sumgoji kaytingol ko fate banggue sumgoji wonande nogase joyyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ko fate banggue wonande ligue de l'imam e de wajotoɓe kala mbaɗi hanki haalande mumen ɓe erima hoorejo leydi sénégal nde yuɓɓinta sumgoji ɗi taw koye délai keptinaɗo kono kadi ɓe jonnani yogay konnguɗi
ɓe erima noon jam e kisal ɗin konguɗe CEDEAO noddi kono kadi ɓe kolliti ɓe erima nde yimɓe kala dattinta ɗin seppoji gona e jam e kisala Abdoulatif Coulibaly subaka hande o waɗi haalande mum to RFI kan wonno jagorɗo kolaɗo kuuɓal gouvernement mo leydi Sénégal acciɗɗo golle mum ñande asende jamma gam hollidde discours mawɗo leydi ndi dirtinde ɗum ɗiɗo hen sumgoji ɗum kanko o yaadani hen jeeyi sababu noon acciddemo gollal makko holliti ɗeɗon gueɗe wona gueɗe ɗe o yaadi hay seeɗa lundo leydi Sénégal hanke ɓe noddino moɓodiral manggal no fewi toon to VDN hewɓe hen noon jippinoma gam seppude ko alda e yamirore dañino noon woni hen nangganoɓe kono ɗaccitama ko wayno Mimi Touré kono ne kadi Anta Babacar Ngoma e woɗɓe kala kono ɓen mbawi ɗaccitede ko ala ɗum konon seppoji mbaɗino toon to ndar gueeƴa dande maayo ha ganduɗa ko fate banggue parti PDS ñiɓirde muɗuma woni ko heela toon to Thiès sukaɓe hewɓe kadi guddina toon booli gam yaadiɓe pire kono ɗo saaha teskama hunde taw ene kalmi ɗon ɗo hakkillaji kala ketti toon to suudu sarɗo yejindu leydi Sénégal ko fate banggue internet ko kañum woni ko kuppa hande o be tawe nder gendi leydi Sénégal ɗum noon wonde ɓen joguiɓe donné mobile to banggue téléphone koko kuppa gam riwtude moɓodire kame pottitte kala e patude ɗon gueɗe beele jaam duumiɗo ene wawa artude e nder leydi ndi kono ɗo saaha Dakar woni koye nden ko mawka e kisal no fewi ko fade banggue police gendarmerie kala koko hurli yoga e nokkuji gam tambade nden ka e kisal finoɓe kona ɗum konon préfet de Dakar haaɗi kala ko fate banggue moto circulde yangara ɗum ko tugganma tan 6 heures subaka ha fenma minuit gam teskede wonande ɓen motoje en mbawi addude dillere e nder leydi ndi Sénégal hanki o jayde Walfadjri PDG muɗum woni Cheikh Niass holliti signal mabɓe kuppama ha laaɓi ala kala ko yaltata haydara kono kadi jagorɗo télécommunication woni Moussa Bocar Thiam arti e ndiɗon mbaadi kono ɗum kono oɗo saaha jayde Walfadjri signal mum ittama ha laaɓi ko fate banggue diɗɗal médiaji leydi ndi noon kolliti enen gonde Walfadjri kono kadi oɗo saaha ne keedan ɗum wonande signal mumen nde artirte ko ɓuuri yawde e yaccade keddotoɗen koye leydi Sénégal ko fade banggue Rose Wardini mo ganduɗa kañumne ko nangganoɗo nanguira double nationalité taw kadi ganduɗa ko mbiri gembiɗo jinnoɗo jeeyede ɗiɗo hen sumgoji 2024 waɗama déféré ɗum ko caggal nde o nanggano aljuma jawtuɗo hen o par dikka subaka hande onon wo darima yeeso procureur ɓendinama toon to kaso gam oɗo saaha suuddemo ndiɗon mbaadi gartaten koye cellal ɓalli samme sa kañumenne kolliti hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi altina hande o ha fenma talata o wonande syndicat autonome des médecins ɓe kolliti koɓe gulliti ko kala ala ko gasi hen haydara woni 5 jeegoma duɗa hen lewru koɓe natanɓe hofgo juuɗe so wona kay taw ko service urgence kala ko fate safara leydi ndi koɓe yawɓi ɗum gam wullitade caɗele mabɓe gartaten koko fate banggue hooreji leydi Sénégal discours makko gam momtudemo kuulal ko fate banggue nogas e joyya duɗa hen lewru juɓɓingola wonande sumgoje gendi leydi Sénégal Omar Sissoko Mbal ko hoorejo leydi Guinée Bissau holliti ene yaadi hen yonni no fewi miijo hoorejo leydi Sénégal wo erima Sénégal naaɓe nde mbaɗata kaldigal beele leydi ndi wona e jaam ko wala ɗum konon yogay pelle ko wayno CEDEAO Union africaine Union européenne Amérique France erima wonande hoorejo leydi Sénégal e loni kala ko ɓuuri yawde yaccade nde yuɓɓinta kaldigal ɓe ƴetta date beele leydi ndi faya e sumgoji nde tawno Sénégal andira ko démocratie potal ko fati e ɗiɗon sumgoji jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass Hamdallahi jeeya koye guure taw kadi ko guure ganni no fewi taw sincino ngol wuuro ko ceerno mawɗo woni ceerno Alhaji Mouhamed Seydou Ba ma artan men e ɗiɗon ñalɗi diine juɓɓinaɗi toon to Hamdallahi musidɗo men wonande Ahmadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaagi Saar mi salminima
kadi mi juurimama mi sammini dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Saar Abdullaagi Saar ɓuure kewɗe ko cosanuji e nder dental Mamadina Gounass wadde noon ngoɗo wuuro wiyetego Hamdallahi heedani caggal kala hitande ziyara mawɗo ina waɗa ɗon ɗo wuuro Hamdallahi caggal calima Seydou immi toon to wiyete Madina Elage immi Madina Elage fayi Kolda immi Kolda o fayi to wiyete Ñamanari o immi Ñamanari o fayi ɗon ɗo wuuro ina wiye Hamdallahi noon ko ɗon woni fodde balɗe 40 wiyama kala ɗo finni ko ɗo dawrata o naata e nder ladde nde gam yiilade wuuro tittongo Madina Gounass ha Allah nawniɗum o yiiti wuuro Madina Gounass taw ɗon ɗo Hamdallahi ko ɗon dawrata ɗon kadi o jeftata waɗirama noon ɗon ɗo wuuro Hamdallahi ndun suuɗi e o nokku ɗo wonno ɗo kacadima Seydou e kanko on fode almami jaɓɓinoɗomo ɗon Hamdallahi kamɓe kala kanko fode almami omo ɗon leli nokku Hamdallahi ɗo kawcadima Seydou kadi suuɗi ɗo wonno ɗo enen ɗon tawe e wuuro Hamdallahi wadde noon kadi hitande ziyara waɗa ziyara baɗɗo fayida sanne bandiraɓe en gara keewal kono kadi e peewal waɗirama noon so yimɓe gadi ziyara o enen jaaha enen juuro ɗin nokkuji kala ɗon suudu calima Seydou wonno ɗo e on mo ganduɗa ko fode almami jaɓɓino calima Seydou ɗon ɗo leeli e Hamdallahi ɗin nokkuji kadi ziyara so waɗama ene juure wadde noon ziyara o a seɓɓini ɗo woni ko hirda wala waɗe jaam mawdu nabi sallallahu alayhi wa sallam ni weeti dimanche o woni ziyara o juuroya toon to suudu calima Seydou juura kadi toon to beeɗo to arta waɗa silkeji waɗa duwuji ronam dengal juɓe kala e kuɓal bandiraɓe kala jemi ɓe ban gam arde hawde oɗo ziyara hikka waɗi duuɓi 26 saabu kota ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati 1998 ko nden ziyara fuɗɗi ha oɗo saama kalten diwan Gambie o hakkude Hamdallahi e Madina Gounass fodde kiloji 40 tawteɗen juɓɓe kala nanggui kadi mo wuuri ziyara Hamdallahi garo mo wuuri ko 8 février hitaɓe ujunaje ɗiɗi e 25 2025 wonata ziyara mo wuuri garo mo Hamdallahi ko musidɗo wala Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Amadou Samba Lo to Madina Gounass to Hamdallahi en mbi yo Allah hawrdina en hitande fande so jomiraɗo haaji ko an uddi Kumpital men e nder leydi Sénégal sen jalti Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie état majeur arme leydi ndi holliti wonande caggal nde kabaruji jaltuno e nder laylayti rendo no feewi ɗum ko toon to Ambaka ne tawi nder hawdel Chargui wiyede kay won widuru ɓundu woturu woni toon won gueɗe koɗo goto naati toon ɗum noon ɓe jeehi ha toon ɓe mbaɗi hen loskoji jaaƴi no feewi ɓe kolliti ala kala koɓe jii hen kono kadi ɓe jonnani ngal Kumpital no feewi walla ni ɗin laylayti rendo ko sakta e mumen ko ɓe kolliti ala hen kala ko rewi laawol keɓoggol jonde taw kadi ganduɗa ko jonde jomen ngaluji hakkude leydi Mauritanie kame leydi Maroc ko fate gueɗe dendaɗe wonande ɓen jomen ngaluji Maroc naaɓe fiɗɗi kay wadde ngaluji mumen e nder leydi Mauritanie taw koye koyɗe jaam patronat woni Zeyni El Abidina o holliti nden jonde jogori latade koɗo noksoɗa 21 lewru février nduɗo hen ndu gonɗen sete timmuɗo giwɗo toon to Niger taw kadi koye cetal ballodiral aɓe gardi kay e joɗaniɗo boñ windere taw koto Afrique de l'Ouest et central kala ɓe dañi joɗodade noon e cetal ta jour addiɓe noon ko yidde ñemtinde ngal ɗon cetal e balle payɗin ɗe waɗata e nder gendi leydi Mauritanie ɓe kolliti laamu Niger ne yooɗa ɗum no feewi kamɓene ko ndin mbadi ɓe jiiɗi ñembude haɗen gueɗe ɓuura yuɓɓude jonde wonde kay joɗide ko hakkude Sénégal kame Mauritanie jagorɗo ɗiɗi jagorɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal kame jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie e yaadi men kala jonde wattude sappo e tataɓire yurnitade gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kene tolno e toɓɓe jeenayyi sifande mum guilay awo ha e commercial gueɗe dendaɗe kala woni ko wanji toon ma en jaɓɓo musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj to leydi Mauritanie mi salminima. en calmitima Sar Abdullaagi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuɗɗi tewde ɗo e nder leydi hono Mauritanie jagorgal leydi hono Mauritanie ko yowiti e jangde wi jangguinoɓe ɓe
fodde kay temedere e jangguinaw yo yaa toon to jagorgal hono finance woni koppereje ƴetta toon taw ko emprunté mum digital mumen woni ƴettu toon hono peɗeli mumen ha joni jagorgal ngal ardima ñalawma hanki o dewa hoore biira 4 lewru ndu gonɗen nu so tawi ko yuɓɓinde kawguel ɓurɗe wawde kay hono janggude e wawde kadi kono windude fodde temedde joyo e capanɗe nayo taw ko janggoɓe ɓe mbaɗi noon koye dogue ɗiɗi roguere arwanide nde noon koye temedere e capanɗe jeetato ɓen janggoɓe e duuɗe less less ɓe ko ɓen puɗɗi ɗum toppitiɓe weeyo ngo ina jorti noon hono balɗe ɗiɗi paade arde ɗe ma hendu wawa kadi arde kay e nder ndagal hono nokkuji kewɗi e nder leydi hono Mauritanie ɗum woni noon ene jertina e ɓen dognoɓe autoji nde mbeɗade feere mbaɗa kay jaara haqqille ngam kadi ndudu ma heew no feewi to Arabie Saoudite ko jagorgal leydi mum tawi ko fatte hono ndenka ene tawi oɗo saaha hanana wulo sidi ñalawma dew hoɓir 4 lewru ndu goɗɗen ɗum toon to Riyad o wawi hono kankone joddade e on taw kadi ko Khalid Ben Salman Ben Abdel Aziz taw ko jagorgal ndenka royaume taw kadi ko frère Arabie Saoudite ɓe jewtidi noon e gueɗe kewɗe no feewi ene wayno noon ko caggal kay batu bonno ko ronno affaire batu taw ko ɗen jakorde ko fatte hono ndenka kawruno toon ɓe mbawi kono yewtide noon ko ɓamtata taw kadi ko leyɗele kono ɗiɗɗede tawno ko oɗo woni édition taw ko ɗiɗaɓo ko ɗen jakorde ene mbawa hono tawtorede e toon e nder leydi taw kadi Arabie Saoudite e wuuro taw kadi ko Riyad ñande tati ha jeetati lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon ene wayno Sar Abdoulaye Sar ko ɗum ɗo wonno ko kabaruji men ɓuuri tengtude ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o ɗum noon wonno koye dande musidɗo wonno Alassane Oumar Bocci gorko mo Sandogo ngam weltare Ayawu TV. Alhassane Oumar Mbodja c'était jeeɗiɓijo taw ko groupe wanguiyankoɓe oromnaɓe yiɗɓe kay ceene pawtodirɗe toon to Attar jettima toon to Bowal aɗa diwoje ngal Mouhameda Mahmoudou walla mbiyen ngal Mouhameda Wuldo Sahiba ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal paydirgal no fewi addiɓe koye yebde ɗe tule ceene pawdirɗe gam waɗɗade gueloɗi wittude gendi leydi Mauritanie to banggue tourisme ena Iran oɗo saaha holliti doggol kene tolno e nogase jeetati leydi ɗiɓe guitti visa ƴetta tan wolis maɗa jaa toon e sifa mbadi wangade Mauritanie noon ene jeeya e ɗen leyɗele kam yoga e leyɗele arabeɓe ne hen kadi yoga e leyɗele Afrique kame Asie kala ɗum noon wonande hande o subaka jagorɗo affaire étrangère mo leydi Iran woni ko holliti ɗum Mauritanie ene jiya hena yogay jayndeli occidentaux ji ɓe garti e bindande jaaƴe no fewi to zone Afrique ɓe kolliti Mohamed Cheikh Al Ghazwani horejo leydi Mauritanie oɗo saaha kam kay haqqillaji kala nanggui ko fate banggue wonande wonde kay ɗo wowo guinol ko fate banggue Union africaine jonde mum jogorde joɗade tan ko ɓoyata ɗum noon ala kala jayde leydi Mauritanie saktude ɗum so wona taw koye jaydeli occidentoji to leydi Mali paɗena sen gewi to leydi Mauritanie joɗorde towde taw ko audiovisuel mo leydi Mauritanie tambiɓe kala ko leydi Mali jafuɗon tambiɓe kala ko fate banggue communication leydi ndi hanki o ɓe kolliti e kayitola golɓe jaltini ngal catal ngal ɓe iniri HAC ɓe guitti ha laaɓi CNTV France 2 taw koye bukke leydi Mali kala ha laaɓi ɗum noon ko gila goo lewru février 2024 ndu gonɗen ndu ɗum noon ɓe jowata ndeɗon jayde ko lebbi nayyi caggal nde ɓen caktuno kabaru moɓe kolliri gonɗani on kabaru noon yaltuno ko ñande 20 janvier ko fate banggue joguitiɓe armée nder leydi Mali kam ene wondi e armée fama e finoɓe nder leydi ndi woni civil en war gooje fitinaji baɗɗi hen laamu leydi ndi noon yonnani ngal Kumpital wona gonɗugal jeeyi sababu no ɓe jowi oɗon CNTV mo France 2 gonɗo e nder leydi Mali itta e bukke leydi ndi kala ko ene tolno e lebbi naya caggal pirtugol sifande Alger 2015
par la zenti militaire ɗum ko caggal nde darna goomu ngu ganduɗa jogorɓe yuɓɓinde ngal kaldigal nden jonde jooɗima subaka hande o toon to kuluɓa galle lamorgo ngo e tawtorede colonel Assimi Goïta e on cuɓaɗo yo ardo ngal ɗon catala woni gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi Mali Ousmane Issoufou Mayiga ɓe mbawi kay ferde lawol kuccam golle kaldigal ɓesguji leydi ndi taw wona kala leydi gondi ne ɓittoɗon walla woɗɓe ne ɓittoɗon taw ko ɓiɓɓe leydi Mali naɓe kala ɗowanta koye mumen ko fate ngal ɗon kaldigal gouvernement leydi Mali ƴetti pellital manggal no fewi ngam wallude région batuɗo jeetaɓijo mo kiidala ɗum ko jagorɗo cellal ɓalli colonel Aïcha Ba Diallo Touré kame sete timmuɗo baɗɗo jillu mum toon to kiidala médicament ji kewɗi ambulance uji kewɗi dokkirama toon kono kadi ɓe poodi maɓe ɓeydu balle mabɓe e dokke mabɓe nder diwan kiidala ha kiidala ɓuura wonde e jaam to Bamako lamorgo leydi Mali nokku moɓe mbiyata Jala Koroba noon tawete ko jeune mo katti ko ene tolno e temedere capantati tufere droka kene wona capanɗe jeenayi e tati piccal temedere capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi taw ko kilogramme taw ko drok mo hinde kushi gabelusa mo ganduɗa ko drok jawɗo warde no fewi on woni jiitaɗo teta e juuɗe sagataɓe ɗiɗo wonnoɓe otone payi banggue katti ɓe noon tottama justice leydi ndi on drok so yeyama qima makko to banggue koppreje franc CFA ma wonoya temetati capanɗe jeeɗiɗi million koppreje franc CFA fama holliti waɗi fiyande mum e nder groupe ɓen joguitiɓe arméje nder secteur mo aguel hokka fayma tisalita fayma tin joatina ken wona capanɗe 4 kilométre nder oɗon diwana ɓe mbaɗi hen noon fiyande mabɓe e wiide état majeur général armé gendi leydi ndi ɓe teɓɓiti toon pittali kewɗi ɓe kalani noon limore nde kono kadi ɓe tetti toon matériel uji jonɗi no fewi ma garto hen so tawi ɓe ɓuuri ɓaŋŋinde oɗon communiqué to leydi Guinée Conakry teskede oɗo saaha mo gonɗen ko ɓeydugol cogguji guura e nder jeereji ɗi ko wayno nebbam maaro sukara kosam ha tenti noon lijumaji ɓe rewɓe kay duggoyoɓe koko pawi juuɗe koye tan kono kadi yeeyoɓe koye men kolliti hande o kala koɓe coodata ene seeri ɗum ko caggal jagorɗo jeeygu ngu nde yaltini doggol ɗin prix ji ɓe kolliti ene muuse mabɓe no fewi gam teskede faya koye lewru teddunɗo ɗum ɗo henna koko jogori wonde muusalla mawɗo no fewi Guinée officier national de contrôle ko fate banggue produit ji ñameteɗi oɗon noon wonande officier ɓe kollitiɓe tetti ñande tati nduɗo hen lewru ne aset jawtuɗo hen o kene tolnoy ujunnaji 2 tonnes taw ko guura happu mum gasi ha laaɓi taw koye jeereji koya tawete koye baliye mo Conakry kono kadi ɓe kollitima ɓe dewinoɗen gueɗe gam teskede hewɓe yimɓe oɗo saaha ko ñamata ko kala ko produit ji gasɗi ha laaɓi to Burkina Faso jagorɗo économique kame finance Aboubacry Nakanambo o holliti wonande hanke o Burkina Faso jaltugol mum e CEDEAO wonata perte haydara wonande Burkina Faso accuni wasata kay ko CEDEAO ma wasa kala hitande ko ene tolno capanɗe 4 milliards koppreje franc CFA ɗe siggitano taw koye Burkina Faso siftinde moon wonande Burkina Faso Mali Niger ɓe jalti e CEDEAO guila tan nogase jeetati lewru janvier siftinde moon CEDEAO kala wonno hen ko 15 leydi caggal leyɗele tati yaltude hen oɗo saaha heddi hen ko 12 leydi to Côte d'Ivoire hewɓe kay kañum mbiya teeb hecciyanko taw koye gollatonoɓe e jagorɗo kotki kame logement ɓen noon mbiyama teeb ɓeyninama to kaso jeeyi sababu noon nanguede ɓeɗon ko hutorade gueɗe sifa mbuñaari tettude leyɗele janande hokkodiru men joomen ngalloji wiyete opérateur économique en ɗum ko caggal nde village waji kewɗi gulliti leyɗele mumen jeeyi bamumen jeeyi mamumen e guese mumen kala koko tetta tinnata tan ha worɓe joomen ngaaluji ngara mbaɗa hen guese mawɗe no fewi ɗum ko caggal gullitogol to sarɗi leydi ndi ɓen noon mbiyama teeb ndewnama
yeso lawola to gana nana akofo ado horejo leydi ndi waɗi haalande mum nden haal nan ko hanki caggal jaltugola leyɗele tati e sedi awo holliti beele ɓen ardiɓe ɗen leyɗele mi caaki ma wonan caɗele wonande ɓen jeeyaɓe ɗeɗon leyɗele guila to banggue jaltugol men hay naddugo men leydi Mali e gueɗe guura kam e faggudu kala o holliti noon wonande leydi Mali Burkina Faso Niger yo micco no feewi wonande jaltugol mabɓe e ndiɗon mbaadi sedde yawo to Niger ñame haɗi nadgol kala kay giwɗo to leydi France taw kadi ko France naajo joguiɗo kayitaji France nadde leydi muɗum ko alda e yamirore ko ɓenni ko ɓenni nden wonande jibinande France joguiɗo kayitaji ne wawi nadde leydi Niger no yiɗiri kala hayso heɓani yamirore kono ɗo saaha mo gonɗen teskede laana Royal Air Maroc giwnoka ton to Paris kay natani leydi ndi arnoɓe en kala koko nawta siftinde moon guila nogas e jeegom lewru juillet 2023 tekkere kay ene luuɓa no feewi hakkude Paris kame ñamme to Niger keddorɗen jeune nokko mbiyata koko loko ne tawi nder région mo Tilaberi kene tolno e capanɗe jeegomo joguitiɓe armé e hinde seɓɓitiɓe mbiyata ko ɓen kay goni waraɓe toon par dental joguitiɓe taw koye armé leydi ndi FDS ɗum noon ɓe kolliti ɓe bonni toon ken tolno e capantati engine taw ko pittol e motoje kewɗe no feewi ɗum waɗi ko ñalawma hanki o kabruji men manawen ha tonto yemena hobel mo yemena hobel ursiɓe podi hanki maɓe jofto teni kadi maɓe darto no feewi taw ko piyande ɓe waɗata e kala saaha e ñiɓirdeji maɓɓe taw ko deɗɗal Amérique kame Britannique ɓen hollitɓe kay ma pek lawol wonande maayo woɗewo ngo beele battoje ɗe mbawa ɓennude to banggue battoje jeygu siftinde moon guila jeeɗiɗi octobre pelɓodiral waɗi hakkude Israël kame Gaza guila nden noon hobel mo ursi taw kadi jofa peɗeli woni caggal men ko leydi Iran ɓenne kadi guila nden kala laana ndewko ɗon ɓe jiltat ɓe bonni wonande commercial windere nde kala guila nden noon Amérique Britannique kolliti ma jogo nden kay kisala ɗeɗon laaɗe kala saaha bomboje ne teɓɓito toon wonande hobel o noon holliti kañumne ma darto no feewi Gaza Israël kolaɗo kuɓala États-Unis de Amérique woni Anthony Blinken waɗi jillu mum subaka hande o to Moyen Orient ɗum noon ko yidde joɗodade e ardiɓe diwan toon to Jordan ha toon to Égypte kame Palestine Israël jonde kaldigal beele kadi jamne arta toon ko fate banggue dartingol jeygue hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɗon ɗo Benyamin Netanyahu holliti oɗo saaha kala kay ko fate banggue ñiɓirde Hamas naɓe ɗo cordanno kala ngo wadde janguji mumen e nder Israël kala bonnama ɗum noon ko piyande gulɗe jaw ɗojjuɗe hanki o to Gaza 24 heures tan to Khan Younes kene tolno temedere nogas neɗɗo woni ko wara ɗum ko ñalawma hanki o Suria kame Iraq woni Damas Bagdad kolliti metti men mawɗe no feewi nder frappe mo waɗi ɗum Amérique taw koye base taweteɓe nder leyɗele mabɓe ha ganduɗa kene tolno capanɗe nayo e joyo jamburu civil en woni waraɓe hen Moscou noon e rima jonde heñorade toon to joɗorde fedde gotago windere ko jeeyi sababu Amérique derguiti pittali jamburu en toon to Syrie kam e toon to Irak kala je sababu noddudeɓe ndeɗon jonde sili woni koye cumuji ladde taw ko cumuji musti no feewi ɗin cumuji noon ɗi puɗɗi ko guila ñande aljuma jeeyi sababu ha kene tolno temedere sappo e ɗiɗi neɗɗo heddima hen wasi en fittanum galleji kewɗi derguitima kono haɗo ɗo gonɗen andaka holko jeeyi ɗiɗon cumuji to Ukraine heeɓi bombardement bonɗo no feewi iwde toon to leydi Russie ɗum noon kene tolno e nogas e jeetato neɗɗo mbasi pittali mumen holliti ɗum ko keef kono kadi nder boulangerie goto mo ganduɗa yimɓe ne ɓittodiri ɗon gam sodde mburu Russie holliti bombani ɗon ko Ukraine tigui bombi ɗon ɗum noon waɗi pooɗe duure to banggue haala no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno Kumpital garanguel men kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaagi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena